Yamde sappoji ɗiɗi payi silmaji capantati ɗo e haalirde RFI fulfulde heɗiɓe bisimilla mon e jonde kabaruji ɗi. Boliba bandiraɓe tedduɓe mi salmini on bisimilla mon e kabaruji ɗi to Mali. Birom Diop e Alassane Touré gollotoɓe Ecobank ɗiɗo nangganoɓe ɓe goppitama guila aljuma o ɓennuɗo ko ɗaɓɓande nde Senabef syndicat bankuji waɗno ko kamɓe ni hokki kabar goppirgol nangganoɓe. joguiɗo konngol Senabef holli hen weltare mum kono o andini wonde hare nde ina foti jokkude hande ɓe keɓa ɗaɓɓande mabɓe ɗe foof. kadi ɗon bo yanko Adama Sidibé. Je confirme de la mise en miɗo tabintina accutugol sehilaɓe men ɗiɗo ummoriɓe Ecobank mo Mali woni Biram Diop e Assane Touré gila kikiɗe aljuma ñande 25 dow lewru ndu gonɗen. Ngol accutugol maɓɓe waɗi yontere caggal nde seppo amen dartina caggal nde ardiɓe leydi ndi teddini aadiji maɓɓe ko fati e lelnude peeje jawɗe ngam safude caɗele men. eɗen mbawi wiide kadi ngol jattugol maɓɓe kaso ko ngam teddinde aadiji ɗi ardiɓe leydi ndi ƴettuno. woppidde sehilaɓe men ɗiɗo ɓe firtani tan ko dartinde seppo ngo, hofgo juuɗe amen koko dartina tan taw. en labdima ko fati e ƴettude yamiroro seppoji ɗi ko safrude ha timma toɓɓe men 15 ɗe men namdi. so ɗum janggo waɗi mamin ƴettu yamirore ngam accude hofgo juuɗe amen no yawiri. Nigeria ko timmi yimɓe 26 mbarama alkamis e jangu yimɓe jogiiɓe kaɓorɗe to nokkure ɗo kangue asate e nder laamu Zamfara rew hirnangue leydi ndi. ko ɗum sakti hanki fedde Amnesty International wonande goto e mawɓe syndicat asoɓe kangue diwan o. ɗi bandiji jani e nde nokkure ko alkamis e yamde 12 ɓe mbari yimɓe 19 taw hen joyo ko jogiiɓe kisal asoɓe kangue ɗe kadi goskel goɗɗe jiitama caggal mum. Niger kono koɓe 12 mbarama aljuma e fiyande jihandiyankoɓe wande e banggue hirnangue leydi ndi to kerol hakkude Niger e Mali. ko ɗum kono ngu andini aset hanki e humpito ɓe waraɓe jeeya ko e guɓɓal daranagal gam habtade kuliyankoɓe wonande kono Niger eɓe jokki golle gam yitude waɗɓe ngu jango. to Iran ko ina tolno e yimɓe 27 maayi temedde gañima e pettugol baɗgol hanki to port Shahid Raja ha hande noon ngu cum ana heddi e nokkure nde gueɗe kewɗe boni limore mayɓe ɓe ena wawi ɓeydade kono sababu cumgu andaka taw koye on port ni yeyiteji Iran ɓurɗi hewde e natirta. Minati Diallo. Horejo Iran Massoudou Pezeshkian yottike ɓeete hande e nokkure port ngam taskade ngu cumu bonnuɗo ko heewi e marsanduji leydi ndi. horejo leydi ndi yamiri uditingol tefore ngam laɓɓinde ko woni sababu nde fellande ɗum caggal nde o duhani koreji yimɓe mayɓe ɓe kañum e barmuɓe. ɓe barmuɓe ana pota ujunaji yimɓe nawniɓe ana tawa e maɓɓe sago cumu ngu mawni sannen nafa han yiite nge ñifaali. horeɓe Russie nantini neddugol Iran laaɗi jiyam ngam wallude ɓe e ñifude ngu cumu. tafon ko woni sababu maggu andaka ka e wi duwan leydi ndi ko ɓuri 75 e ley temedere wele jeeyeteɗi Iran e o port Shahid Raja natirta e leydi ndi. seedeɓe hewɓe kolliti kuule chimique ko noddira produit chimique e francire nawtorteɗe e moƴƴingol bombuje ana tawano e nde nokkure ko kanje ndenti e carburant ɗum woni sababu mawnugol yiite nge. ka jagoro Iran kalfinaɗo ndenagu holliti fey hunde ko wartata e kaɓorɗe walano e nden nokkure port. ko noon Minati Diallo. Donald Trump yiidi hanki aset to Rome e nando makko mo Ukraine e ɗum o holli sikkitade makko e yidde Vladimir Putin ñawdude nde hari to Ukraine te horejo Russie o hollitino ene heɓidi e yewtidede gam jaam heɓe hakkunde mabɓe e wiide horejo Amerique Putin ala hay sababu goto werlade misillaji e nokkuje siwilɓe e nder guuri e ɗe balɗe cakkitiɗe. ɗum ene addanimo miijade wonde o yiɗa dartinde hare nde o suutiɗi konguɗi ko caggal jiidal makko e Volodymyr Zelensky e nder juulirde Saint-Pierre e wirwinde e Pape François. o julno chrétien en wirnama aset hanki to juulirde Sainte Marie Majeure nokku gonɗo to Rome ko temedde ujune yimɓe ngari tawtorede wirwinde makko ene jeeya e ɓen Sœur Sidonie ɓiɗɗo Cameroun gurɗo to Rome. heeɗiɓe tedduɓe ko ɗum tongunoɗen e kabaruji ɗi. Allah jaram on jaram. joni ko coftal ɓalli men yadude hen e lobbo labajo. coftal ɓalli men.
Aissatou Ly. heɗiɓe RFI fulfulde on calminama on juurama min jettimo kanko Boly Ba on jettama walla on jaɓɓama jaafoɗon yewtere coftal ɓalli men alet hande kaleten ko kabaru kan kawgel kan ala wona ɗum alet hande kaleten ko kabaru mbiyen Ligue des Champions to Europe mamin kal kadi kabaru bal ɗum woni kawgel basketball Africa League baɗowo e oɗo saha dawol joyoɓiwal ngal fuɗɗima ko wona ɗum tedduɓe mamin gar e kabaru Ligue des Champions e banggue Afrique kam e kawgel coupe CAF tedduɓe ko ɗum woni toɓɓe ɓen noon min mbi on bisimilla mon e yewtere nde eyo ko adi fofof noon ko salminde hoɓɓe men wiide on kadi heedi e karallagal ngal ko Saliou Diawo kañum e Malang Sonko Seydi Diawo on calminama on beltanama ane Malang min bismima kadi hoɓɓe men Dieynaba Sow a salminama a wiyama bisimilla ma a salmitama no fewi Aissatou Ly en jewnino Malang no fewi wiya yewninoma no fof en jewnino Arouna Dew anne a salminama bisimama a salmitama Aissatou eɗen calmini kala hettiɓe en iyo min calmini kadi Yoro Mangara kedanno en to Paris Mangara bismama yewtere nde Aissata mi salmini heddiɓe ɓe gonduɗa e studio o foof iyo tedduɓe ko adi noon emin naata yewtere nde mi hokka on keɗoɗen ɗum garten يكسلين الجام في دكارو BAL Season 5 سارة كونفرنسيا اليوم هو يوم الميديا eyo on paami kaleten ko kabaru basketball Africa League ɗum noon ko kawgel fukko cenglel mbiyen dawal joyoɓiwal ngal fuɗɗima hanki ɗo e Dakar taw noon koko innirte conférence Sahara sabu waɗi ko pecce tati ene waɗi conférence Kalahari ɗum waɗino e mbeɗi sikki jonte jawtuɗe ɗe en jewtino hen oɗo saha noon conférence Sahara waɗata tedduɓe min jetti Sadio Doucouré kanko yahanno en toon on ƴetti ɗum conférence Sahara o ko leydi Sénégal AS Ville mo Dakar ene tawa ɗum US Monastir mo Tunisie Petro Luanda mo Angola kam e Creole Star mo Cap Vert yo kamɓe hanki noon AS Ville mo Dakar hawi US Monastir Petro Luanda kañum ne heɓi woni e dow Creole Star hande noon kawodire ɗe ne jokki US Monastir e Petro Luanda potti mbeɗi sikki ko Monastir heɓi kaw AS Ville de Dakar ne ma fottuɗo e yamɓe seeɗa e Creole Star holno jiiruɗon kawgel ngel hikka ngol woni lawol joyoɓiwol ene yuɓɓine Arouna eɗen mbawi jaggude wonde jagguirono favori ji ɗi waɗi so tawi conférence sarama kalteno wiyano ko US Monastir et surtout Petro Luanda sabu Petro Luanda kañum jogirayo rawane kamɓe kawno nde watta ho wiyete final 8 woni jeetato pour ɓe darade ɓe so kawri hikko noon jeetato pour ɓe lewru ndu paaden ndu watte to henete territoire Afrique du Sud hewno wadde ko Rwanda kono hikko Kigali hikka ko Afrique du Sud ɓe mbaɗayta dawal cakkitingal ngal toon waɗayta jaggude en hen noon no fuɗɗori ni hanki hamde tiɗi gadide nde waɗi nde Petro Luanda mo mbiɗen kañum jogirayo kawi mo korol mo Cap Vert hawde musne no fewi sabu temedere ko korol ɓe guidirte kamɓe ɓe guidorino hanki ɓe kawi ɓe kawde mus ɓe gori Cap Vert kamɓe wi Cap Vert sikkono yoro aɗa jela de sikkono hande maɓe créole windete kono korol lirte ami jikanom ko créole tan joni noon ɓaari ko kamɓe nde ɓe kawi ɓe temedere tate capanɗe jeeɗiɗe nayyi nde wiyano mataw darde ɓe dartode on jii noon hannde didabo maɓɓe ɗon US Monastir hawiɓe noon US Monastir kam e Petro Luanda kam inde mumen ene wowta ene ganda e duuɓi ɗiɗi caggal US Monastir nawno rayo ƴettuno ɗum rawane ko Petro Luanda ɓen ko wowtuɓe wona ngol woni ara noon mumen ene jeeyi ville de Dakar e Korolo kañumen hikka meedi arde hikka meedi arde aɗa andi Sénégal deggiyano gadiɗo
tati dewdi hendi AS Douane yano non tigi joni non ville de Dakar ne hanki kam hawi wadi darde tinde ne fewi hawre monastir hawi dum so boyi sere kambe Cap-Vernabe kawrata iyo yoro anne meden nan wada hal ada arta hen mbiɗa sikki ada heppi halde bange baalo hande en ji hande ko potital mangal e ha e uddital baalo jiron baado no hoorejo leydi Sénégal wodbe kayde taw ko yimbe teskabe ha e bange TikTok o habilam ari dum fof ene wayno ko hande ene jiya e ko ganduda ene ko udditare wonande leyde men kadi ene walla e dillobe e fuku cenglen ne walla ɓe par ce que ɓe keeɓi ko ɓe ngannduɗaa yimɓe ɓe ɓooyi namdade ɗum heɓde tournoi mawɗo nder Afrique ɓe ngannduɗaa wonɓe ɓe équipe aji men ɗi maɓɓe keɓto ɓe petti to ɓe njiya ɓe par ce que nden so wonano ko wiyete ko Ligue des Champions Afrique te ko club aji gonnoɗi ɗi Afrique dow woni woɗeɓe ɓe arabe ɓe kamɓe ɓurno hewde ko ɓe gañoto ɗum joni noon baalo no waɗira ni ɓe mbiya BL ɓe mbiya BAL Basket Africa League min pour min koko moƴƴi hay minen wonɓe caggal leydi amen jeeɓa par ce que nden wona noon fof keɓirta basket tournoi mawɗo waɗe e leydi hande sa yi aɓe gandi basket koko heɓno doole Afrique kono ɗe duuɓi sappo ɓennuɗi doole moɓe usti hande sa wino Petro Luanda ko équipe mawɗo wonno e basket e football e ene wayno baalo ɗum fof artiri ɗum fuɗɗima kam yiyede koko artiri ɗum ɗon fof e yimɓe ɓe jaaha stade par ce que ɗum ɗon yimɓe ɓe ɓurno yidde par ce que ko basket hande so wi ko football ardi ko gonga kono eɗen mbawi hebde sport ɗiɗaɓel mawɗo nder Afrique walloɓe ɓe ganduɗa ko hen goni sa daari noon no foti joueur ji jalti hen jeehi équipe aji mawɗi ɗi ɗum hollatma ko moƴƴi iyo en daroto ɗon Dieynaba hade mi yettade ma keɗoɗen Amadou Gallo Fall eyo kanko yuɓɓinima taw kawguel guel won kongi ɗi o suuti e fuɗɗode walla mbiyen uddital ngal hanki keɗoɗen mo o woni koye fandu haala Sadio Doucouré. Nous continuons d'être très fiers du positionnement de la Ligue. Emin jokki e weltade e tolno bal hande o ko fijoɓe ɓe mbaɗata e dingere ko emi belti e majjum kono haɗani ɗon tan yidde amen ko nafde rendo ngo ngal daabal joyoɓal ina tengtina darde bal o e ngo rendu min darni e ɓoore innirtede bal feur fandare mum ko wadde feere ha sukaɓe rewɓe ɓe jiye hen koye mumen. Le milieu, l'industrie de notre transfusion accessible aux filles et aux femmes. E Alhousseyni Ba firi kongi makko noon kanko woni Amadou Gallo Fall cosɗo kawgel ngel eɗen mbawi wiide ngol woni lappol joyoɓol ngol o yuɓɓinta o arti e pandale ɗe so diwi wonde potital coftal ɓalli ene adda kadi gartameji kewɗe hanki hoorejo leydi ndi mi haali ɗum tawanomo toon rawande en jino Paul Kagame hoorejo Rwanda ari ha ɗo yimɓe teskaɓe ene jiya ene ko udditare en kaali ɗum wonande leyɗe men ha e dilloɓe e fannu fukku cenglel kono noon fettoɓe hewɓe ene jiya wona hankadi natti wonde Afrique naaɓe jahara mataw e diɗɗe goɗɗe gonɗe Amérique caggal leydi hankadi ko hay tubakoɓe ha e woɗɓe ene jeeye e diɗɗe men ene tawtore kawgel guel mate ɗum kadi bonnani seeɗe fandare nde sikki bonnani koko ɓeydi ɗum doole par ce que min jimi ko baalo Sénégal naɓe ni ne ƴettiri ɗum ni wadde firti koko ɓeydi townude ɗum kadi mi yi Sénégal naɓe ne jokki ɗum teddugal sa yi hikka kadi koko ɓeydi sa yi guila sukaɓe ne jara toon guila min to banggue ɓornugal mabɓe ni adi welde min noɓe jarata toon mawɗo leydi yaaha foof yaaha wadde min konnguɗi Gallo Fall ɗin kanko hollitino wiide yimɓe ne dokki ɗum teddu ene gara toon kala e saaha sa ƴeewi oɗo saaha ni baala kadi e communication mbaɗaɗo hen o foof ha yimɓe mbatti hen hakkillaji muɗumen ha yimɓe woɓɓe ne gara wadde ɗum ɗon ko fartan koko ƴellit ɗum kanko ni o yeehi ha wiide wonde aɓe jogui pandaji goɗɗe nanude hen rewɓe goɗɗum wadde ɗum ɗon hollitta ko oɗo saaha ɓene jaɓɓal moƴƴal te nana yaara yesso mais sikki tan ɗum ɗon ustata ɓeydat aɗa andi waɗi dañi dayo mo dañi hande o tolniɗo wiite formule mo ɓe jetti manam noɓe tafri ɗum ni wiide wonde hande
wonɓe ɗo e nder sénégal no mbaɗa basket gañiɓe championnat sénégal jaaha kono noon so beelama jetto woɗɓe yimɓe afrique naɓe e yimɓe caggal leydi américain en goto walla ɗiɗo mbatta hen par ce que ɓen hon waɗa limité goto walla ɗiɗo mbaɗa kono so tawi hoye jeeyado e leydi e afrique jeeya to wawi wonde foɗa e jettude hande abdoullah arouna nan toɗo en ville de dakar rawane wonno ko as douane yes monastir kad nane aɓe no piije mbiɗa sikki ne waɗi sénégal e jettateɗo sane mi yejjiti Babacar Sane kañum ni woni tiɗawo ɓurɗo hewde hen nani hande sa jetti conférence goɗɗo keddiɗo Youssou Ndoye nan toon e APR mo Rwanda armée mo Rwanda sa yeehi équipe monastir o ayi Babacar Sane na hen sa yeehi équipe égyptien ma taw toon sénégal najo walla Rwanda najo walla goɗɗo no ɓe mbaɗiri ni mette leyɗele foof ne jiiya hen koye mumen aɗa andi Niger ala clip bawɗo yaade ne jeeye hen jeeya hen kañum kono yimɓe Niger naɓe nan mbaɗa hen mate kadi yontani ɓe mbasa hannude ɗum tan e diɗɗe worɓe ɓe ɓe gadda hen kadi jeeya hen saabu leydi men ni ala championnat basket kono Soudan du Sud naɓe nani équipe aji goddiɗi ha keewi ɗum noon waɗi Afrique foof yiiti hen hoore mum ɗum waɗi ɓeydare tan wonta mboɗo sikki te hay kalis ma kopporeje mbatta hen no joptaɓe saɗa jettoya neɗɗo aɗa adda ɗum on kaldan joɓa ɗum ho jopta ho kamɓe tottanma a fotina $50,000 sanno jeew kamɓe yuɓinɓe potital ngal kamɓe yuɓinɓe ɓe fof kamɓe joɓata an mbuɗuma na préparation ma tan mbatta kono kala hana yahay organisation walla yimɓe ƴettataɓe kamɓe tottirta ɗum waɗi wayino wayni kalis ha wayno leydi nan hen sa gañima noon ma dañ kopporeje kewɗe seeɗa yo alay sago wat sa yeehi ha yimɓeɓe wonɓeɓe e football ne ñemba ɓe c'est parce que ne moƴƴi et puis te weltare afrique woni waɗi yonti kadi kamɓene ɓe gadda rewɓe ɓe ne ɓe mbaɗano ɗumen hono ni wasa wonde wasa haade worɓe ɓe tan ay sa yi africain no farnoro ɗum hande leyɗele ho waɗini ho wayni ala ɗo woode aduna hen NBA ho gonga toon iwi kamɓe mbatta hen jawdi mabɓe kono ho Amadou Gallo Fall kañum jooɗi miijo o kañum dañi ɗum addi ɗum ga hen umme tan toɓe mbaɗanno tournoi ji en clinique aji mbaɗanno wi yoɓe mbat hunde he ganduɗa ma dañ koyngal basket Amérique no natire nder Afrique ɗum noon hande na yaari yesso wadde ko ƴellitare en guddat noon hello fukku cengel ngel fahen kuccene fukku koygel en keddoto africain sabu alet hande ne dawol gartol kawdiri coupe CAF mbaɗata hakkunde Stellenbosch football club e Simba sport club potital ngal kam gasi eyo gasiri ko mere ɓolum mbiɗa diga kono haɗani Simba sport club kañum yehi timmode saabu e jahol ngol ko kamɓe kawno mbeɗi sikki e oɗo saaha CS Constantine kañum nene hawri e RS Berkane kanko fooli RS Berkane gotel e diga oɗo saaha kono RS Berkane jogori yaade timmode hojom capanɗe jeetati e goho eyo wadde ɓaadi e jahol ngol ko RS Berkane hawno logguinayi maro hawnaki ko kamɓe jahara timmode e banggue Ligue des Champions Afrique ne e diɗɗe jahoje ɗiɗaɓal walla mbiyen ko ɗiɗaɓal timmal walla timmal koye ɗiɗaɓal ɓe goni joni jahoje timmal ɗi gandama ko Mamelodi Sundowns et Orlando Pirates non jongasi innirta ɗum mawɗo jongasi ba o waɗani en jangtore keɗoɗen mo garten ko loggel e loggel ɗe tekode ɗiɗi sertirno e nde fijirde Cairo International Stadium e leydi Égypte ɗum ko caggal ɗe sertirde kowal e kowal e nde yontere feƴƴude ko sabu ngol loggol naadangol leydi Égypte feƴƴini Mamelodi Sundowns hare ngal tekodal Sud Afrique nawal wakkilino fota kono ngal heɓuno arkise mawɗo sabu ko Yasser Ahmad Ibrahim fijanowo Al Ahli naadanno hoore mum loggol ngol ko silma capanɗe jeetato e jeenayaɓo hare gila ujune ɗiɗi e nogay Al Ahli hino fijude timmal ngal kawrita Ligue des Champions suka e Miguel Cardozo ɓen fiyay hikka timmal tataɓa Ligue des Champions e hitande ujune ɗiɗi e go'o ko Al Ahli fulunoɓe timmal ujune ɗiɗi e sappo e jeego ko kamɓe ƴettino desewal ngal yeeso Zamalek caggal pyramide folirde Orlando Pirates loggi tati e loggi ɗiɗi ko Mamelodi Sundowns e pyramide fijoyta timmal ñande noga e nayi lewru jowa ɓuru e ñande go'o lewru jeega ɓuru
yo jarama Mamadou Dionga si baye jangtore mo o andini non wonde Al Ahli hikka kam tawetake timmode yama Mamelodi Sundowns so wadi golle mawdi kono Mamelodi kam ne wona diddal tokosal mbedi sikki so yaltini Al Ahli wona ko hawni hay sino Al Ahli fetti laabi hebi woni laabi e kawgel ngel Aruna yo yoro wadde Mamelodi Sundowns wona équipe tokoso African Football League ɓe mbaɗi édition goto ko kanko gañi ɗum sa daari Coupe d'Afrique ɓennuɗo oɗo équipe Afrique du Sud no yeehi ha demi-finale so ɓe mbaɗi 12 fettoɓe e nder terrain o 10 ɓe goni ko Mamelodi Sundowns ɓe noddite que les brésiliens ko équipe mawɗo président mabɓe ardi CAF ne jogui halis kala petto gondo wona rek Afrique du Sud kono kala ko woni Afrique australe fay Afrique centrale woni joueur mawɗo ko Mamelodi Sundowns ƴettatma ha gayni noon aɓe jogui centre de formation mo ganduɗa heewani équipe Afrique joguiɗo ɗum yo wadde ene laaɓi hay sinno Al Ahli hikka kam tawaka ko wona diddal tokosal joƴƴiningal ala wona bettere ho wiite logique to tan hande hikka ham bod sikki kamɓe ngo kenno dow so tawi ko gonga tan haalde kamɓe ɓuri darade sabu mi yi match maɓɓe o nde ɓe kawri nde jiyemmi en o jaggumi honde Égypte naɓe ala mbawani ɓe iyo humpidde tan tedduɓe hade min yawtude e kabaru Ligue des Champions Europe kawgel kan worɓe fettoɓe bal yareteɓe duuɓi nogas fayi less fuɗɗima alet hande kawgel ngel noon hanno ko wadde Côte d'Ivoire kono waɗata koto Égypte ngal diɗɗal Égypte ni ma hawndiri e Afrique du Sud ɗo e silmaji seeɗe koye yamɗi 17 weeyo aduna yankore ko adi ɗum Zambie fotti e Sierra Leone mi anda jaltude ɗi sabu ne garan hay goto hawani yo wadde wayi noon tedduɓe jawteni kabaru Ligue des Champions kawodire ɗiɗaɓal timmal Ligue des Champions Europe puɗɗoto ko talata ɓaawo janggo jahol ngol noon Arsenal wonata hakkunde muɗum e PSG Barça kañum hawrata koye Inter holko ɗamini ɗon tedduɓe ɗe kawdire keɗoɗen Barça na jogi 60% wawde qualifiade do Inter Milan hakkunde Paris Saint-Germain kañum e Arsenal ɗon e 50-50 jonne tembe e parce que Paris Saint-Germain no andi équipe wakkiliɗo no feewi ka wawde ɗum wonnono ittude Aston Villa ista ɗum wonnono Liverpool wawa ittude Arsenal ɗum ɗon e weɓanta e ɗum wonnono Paris Saint-Germain équipe aji Angleterre ɗi milatana ɗi wawa jaɓaninde ɗum ɗon e Paris Saint-Germain ka eɗen ɗamini Arsenal e inchallah kañum e Barça kamɓe tawtorete final o Ligue des Champions ɗum usental foftindim final o yaada ko hakkunde Paris e Inter a haamila haala Barça tawi ko gonga ko Barcelona ɓuri tiid Inter kono noon yo Barcelona o accit hakkille par ce que ɗo ɗo Inter yetti kadi wona équipe puyɗo wawi yettade ɗo keddito ko noon hakkunde Paris Arsenal enen si wonno kono sago men kamen ɗiɗo jahatno final kono ɗum kam laatata ko hanndi kono heɗen mbawi ko koɓe mbiyata ko tan ko 50-50 hayso woni noon tawi ko gonga kam waktu oɗo ko Arsenal ɓuri daro kono Arsenal kadi yo wattu attention e Paris parce que Paris itti équipe aji Angleterre ɗi fof e ngal dawal battinigal ɗo wadde ɗum kadi koko jari accit hakkille par ce que Paris gittuɗo Liverpool homo dariɗo wadde on Paris homo wawi wat ko woni woni fof e ko hedditta ko noon hanki Barcelona holli kam ɓuri dara Real de Madrid ɗum woni sababu ha ƴitti kawgel eyo tedduɓe on jarama jiyande mon mbaɗi fayida Ousseyni Tall Oumar Ba so wima ya foftin yimɓe sa wiyama ni tan mbiya Barça hanki donc ustini mbaɗo wi 60% so ɓuuri sa wiyama ni tan mbiya Barça kono hanki Barça lappi Real de Dieynaba ngal ari yoro ko mbiɗa hen aɗa jala mbiɗen nan maɗa jaloroɗo non aɗa andi ko gorgilaɗo ɓi gorgilaɗo e ɓe kawiraɗo so potti ko noon ko ma tan o fiyama hawlele dow makko wadde wayi noon Barça oɗo saaha ene woni e forme ene woni saaha muɗum e yonta muɗum kono ɗum foof e waade noon mbiɗa sikki mbiyan Arsenal kañum ne iwandi e darde muɗum to Premier League o ene wayno ni toon ni hande Liverpool kañum ne heeɓi woni sabu mbeɗa sikki ɓe kawi Tottenham loggi ko heewi kono PSG kañum ne en jii hawama ko ɓooyani to Ligue aranomo France ni saaha wi ɗum
kono wona gotum matchuji ɗi sa wiyami hay Inter ne kay hawa ɗum ɗo hay Inter Milan fi ɗum Ligue des Champions Ligue des Champions jida aɗa match Ligue des Champions e match championnat mo ganduɗa a gagnimo ɗum wona gotum kamɓe ɓe gagnima championnat maɓɓe haɓe gayni Paris Saint-Germain sa wi hande joueur Paris Saint-Germain aɗa fetta ajjuma kono ka joguiɗo match mardi Ligue des Champions kala e maɓɓe gonɗo e terrain o hakkille mum wawa ɗum ittude e match Ligue des Champions so tawi ɓe poti tottude ko temedere ɓe tottatma ko 50 walla 50 hay goto maɓɓe yiiɗa gagnade sa gagnima a jouata sa heeɓi ko heɓma a jouata hakkille ma ɓurata wonde koye match Ligue des Champions ɗum ɗon noon firti ko match Ligue des Champions so musique o waɗama kañum e match championnat mo ganduɗa a ƴetti ɗum wadde ɗo e ɓuura hewde pression quoi so ɓe nani jimol ngol tan an kadi ɓe gontata ɓe gontoto koye barode yo Aruna anni kongol ma e kabaru Ligue des Champions ɗiɗaɓal timal ngal mboɗo sikki tan mbinomi ñande ni mbo jaggi Barça adversaire mo yimɓe ɓurno wade yidde rentade o ko on hawri so won mbawɗo libdeɓe to ɓe tolni hande ɗo ɗum saaha noon kamɓe o nde fettal maɓe gar hen tawa ɓe ngala pour darade mabɓe banggue attaque o so gonga halte woni Lewandowski ɓe cohlimo no fewi ayi hanki contre Real ko gonga ni ɓe tampini Real kono won jiita ho ala ɗo ho won mankini seeɗa e équipe Barça o ɗum noon weɓata e mabɓe sa jetti Paris ho gonga Paris mo jiyeten Ligue des Champions hikko ne serti ne fewi e Paris hay so wonano gila ɓe gonani champion wonano ɓe pettirta ni ne jiiɗa ne fewi te koɓe piya ko Paris yaltini koɓe piya aljuma o ay hen Nice fiɓe aljuma ɓe jinno wadde championnat mo ganduɗa ha gasa tawa ɓe perdani o ma wotati ha beydi ɓe soɓe kawre Arsenal saabu ɓe gandi Arsenal de tolni te Arsenal liɓi Liverpool o to hen liɓi Real ho waɗi hande Paris a hawre Arsenal jaggat tan yaltindo Real o kawrum mami wat feere mi yaltindo ko noon ɓe mbanno contre City saɗa siftoro caggal seeɗa kono Inter heccanki andi Real kañum ko fiiga ɓi Barça ko fi kaw manda ko ɓiggori mum Real kono Inter kañum ne mbo wondi mais hono yero wima ho tan ay hay Inter hande nde fiyama gotel haydara kono hakkille mabɓe wonani championnat Italie o gagnade Ligue des Champions ɗum woni haaju mabɓe kamɓe ɗo ɓe dari ɗo potisal mangal kam so Allah so match championnat équipe aji kewɗi match gadiɗo match Ligue des Champions ɓe kewani mawɓe ɓe ham équipe aji mawɗi ɗi kewi wadde match ni walla pied wonnano yara tan jiyaɓe jana ay match hakkillaji mabɓe fof nanto match PSG Nice noɓe joyi noɓe petti waxtu aɓe mbaɗa mené 2-1 entraîneur ko waɗi yaltini Ousmane Dembélé en Marquinhos en yalti par ce que so tawi no omo yitno gagnade o accat ɓe nder terrain mais o andi so fiyama o fiyaka ko gotum o gagnimo championnat o ko yiiɗi ko gagnade Ligue des Champions hakkille mabɓe ko hen woni wodi elto kadi ko calculaji waɗata ko mbiɗa ko so fiyama o hawaka foof ne o heeɓi woni toon to Ligue des Champions tedduɓe e humpidde tan e namdal ari no gayane mato mi nannani ɗum mbiɗa sikki ko Oumar Bassoum wonde championnat d'Afrique scolaire woni potital taw ko sukaɓe fettoɓe dañɓe duuɓi 15 Aruna ene waɗanno to Ghana o namdinmo noon holko o yi toon fettoɓe mawɓe ene gaddi sukaɓe ene piya o yinno famde holko woni fandare muɗum ɗum koko waɗanno to Ghana mbiɗa sikki ko noon ko Sénégal e Tanzanie jaaduno timmode kono ko Tanzanie heeɓi jeenaari ndi ko kamɓe keɓi desewal ngal ha e banggue worɓe ɓe Tanzanie e banggue rewɓe ɓe Ghana heeɓi Ghana banggue rewɓe hikka Semori Aissata duuɓi ɗiɗi caggal RDC ko babiraɓe gadduno wallahi hay hikka won addunoɓe sa yi won hen gaddi équipe aji wallahi aɗa andi ɓe ɓuuri ɗuɓi sappo testuji battede U20 U17 ɗi poti wattude waɗe ɓe mbi élève janggoɓe école primaire kono ɓe jiiɗen ɓe hewɓe hen ɓuuri ɗum ɗum de hertinima kam ala Afrique wonɓe ganduɗa goñi tan hoye wujjude wadde ala ɗum wadde eɓe posi fiɓe posi mumen ha tampi ya sukaɓe ne juuɗe babiraɓe mumen ay saɗa sifto rama rawane o Mauritanie yaltuno saabu ko cuholon tokoson gaddi nde ɓe dari ɓe darde ɓen wayno gonduɗo e ba cuholel daringol wonde sar pamum dari ni fédération maɓe jalte guila mbarani
nde wadde boni ɓe jaltu ɓe mbad forfait ɓe goppi ɓe cali tedduɓe waktuji gasi ha laawi ko konngol tan arte moɗon holko woni ko ɓurɗon teskade e nde yonde banggue min comportement zoraji Real jogui hanki Real no firani hanki an ceeno comportement zoraji mabɓe ɗi Rudiger Vinicius jikkuji bonnedagal arbitre ambiance paddo hanki Dakar Arena basket o fuɗɗoto beelo fuɗɗoto ne woti tedduɓe min jetti on heɗogol mol min lobbol min jetti hoɓɓe men min jetti kadi heɗɓe e karallagal ngal Saliou Diaw hande kam a ñifra micro ji ɗi wat accanam minute aji ɗi sa woni ɗo tan aɗa wujja minute aji am ɗi e on jarama tedduɓe min jetti on